weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to ñomela to melka to wompu to jareɓe to wulyenje to kaƴela zacharia to sillewola to zereyda to fumo guileyta to mbutta to wuto to wullorama to wuro sabara to wuro ama ceerno to madine to wuro ama ceerno to wuro ama ceerno to ɓoggela ceeli to helbira ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno do takkusan juula ha to galle alhaji oumar den ha to galle alpha demba oumar sy to likseba guural yero e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie sagataɓe tato tumaɓe kañumen janno e galle debbo nayejo goto ɓe mbaɗi guyka toon ɓe mbaɗi violé sukaɓe tato ɓe teɓama e oɗo saaha joni ɓe ɓenninama yesso barke to leydi Sénégal ma jaaha to madina Bandiane ko suka toko so gayda ko fittade mum itta toon caggal kadi nde beyi mum gujjuno to leydi Mali ma jaaha to Sikasso ko militaire goto fino toon goto e mawɓe syndicat ji halfinaɓe ko fati e étudiaji élewaji étudiaji nder leydi Mali kabaruji men jolam jaɓɓeri ma jaaha to leydi Russie ha to leydi Iran bisimilla moon ketki hotodirte joni jañoɗen ɓatake majjere ɓatake langal hono Abdoulaye Julde Ba ko sehil mum kadi ko guiƴuma majjuɗo tawateɗo to leydi France o kañuma yettiniɗo kayido Adama Daouda Molo ko mawnuma majjuɗo o tawateɗo to leydi Sénégal eɓe ñaagui dendagal bandiraɓe julɓe e sehilaɓe kala to goni eɗen mbawi wonde kala e mumen nanɗo walla jiiɗo ko fate ummade kay ummade e miñiɓe ɓe sehil mabɓe biyetenoɗo Ousmane Daouda Molo noon majjiriɓe ko guila hitande 1993 woni guila 1993 ko guila nden ɓe mbayri nande alhaali makko kanko Ousmane Daouda noon o yalti galle ba makko koto wuuro mabɓe wiyetengo l'Islam ko guila 1993 o yalti ɗon ba makko wiyeteno ko Daouda Molo nene makko ene wiyeteno Sadio Mamadou o wayri noon nanede ko guila kay e wayri ɓe mbayri nandemo noon ko nokku to wiyete Saroya to wuuro wiyetengo Dialakoto ko ɗon ɓe mbayri nande alhaali makko guila nden noon faade oɗo saaha joni fodde duuɓi 36 ɓe jiyanimo ɓe nananimo eɓe mbaɗi erago noon faade dendagal bandiraɓe julɓe kala jiiɗomo walla nanɗo ko umme makko nde wawata jokkodirde ɗeɗo tonggode mbaɗa 00221 ko numéro leydi Mali no ko numéro leydi Sénégal 00221 mbaɗa 77 516 59 44 kawrata koye biteɗo Adama Daouda Molo ko mawni ko walla mbaɗa 0033 622 53 47 89 kawrata koye biteɗo Abdoulaye Julde Ba on ko sehil makko tawateɗo to leydi France mbiɗen numéro mum ko 0033 622 53 47 89 eɗen ñaago Allah tan yo Allah hollinmo taw omo selli omo hiisi allahumma amina. Ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo danawal e ɓalwal kala laaɓɗo reedu malaɗo wune bawɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa sanne ceerno Djiby Sy ne safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo jogui leɗɗe fannuji kewɗi ha tengte fannuji ɗiɗi hen fannu goto so a ƴettiɗe leɗɗe fodde 13 rafini yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde 19 rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno kista fibrom dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade ɓe darotaki kala omo safra worɓe fiɗaɓe ustaraɓe goragu e jippiɓe leece kala ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum
kala jiɗɗo waɗanede listihar ɗaccata ko inde ma inde nene maɗa o haalanma ha cikka mata ko nder ɓernde ma o huuɗi. ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kilineɓe makko wonde base makko mawɗo tawate ko nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leggal bitegal Nektet. omo jogui kadi base makko to leydi Mali to Nioro tawate donc min kono wiye Samba Sy on numéro mum ko 90 22 94 71. ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo woni so tawi o yannama ka miskinallo safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo sheeɗineji mbahliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal. ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal aroɓe yo gaddorto mbaɗiri ayeji mumen e safruji mumen. ceerno Djiby Sy kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko numéro makko téléphone woni 47 22 80 84 ko numéro makko appel ko numéro makko WhatsApp. omo wiya kadi dendagal bandiraɓe noddoɓe kala saaha yo mbaɗ insisté e kala waɗaɓe vokkaluji yo mbaɗ insisté kala saaha siftanamo wona sala siftinamo wona sala ƴettude mataw ko hewrede tan. ceerno Djiby Sy komo Allah liberi gandal hande mbadden dando faade makko. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore bira sappo e jeenayyi lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono mbiruɗen gardiɗi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudortoɗen Sidi Boula Zahaf ko jagoɗɗo leydi ɗi kalfinaɗo ko fati e cellal aade kanko e gollediɓe makko ɓe kolliri tigui aljuma hanki o ko capantato e joyo neɗɗo tawa ko fiɗaɓe mboroso coronavirus ɓe kolliri noon ɓen capantato e joyo noon hen ɗiɗo koto barkewol wuuro witengo Atar ko yimɓe tato Singiti ko neɗɗo goto Nouadhibou ko yimɓe nayo Woulienge ko neɗɗo goto Zoyrat ko neɗɗo goto ak juste ko neɗɗo goto Beni Chapa ko yimɓe ɗiɗo heddiɓe ɓe kala koto wuuro Nouakchott lamorgo leydi ndi so tawi ko ɓen tawaɓe to Nouakchott lamorgo leydi ndi Tafrak Zeyna ko yimɓe joyo Riyad ko yimɓe joyo Tayaret ko yimɓe ɗiɗo Toujenina ko neɗɗo goto Elmina neɗɗo goto Sebkha ko neɗɗo goto Legal Lixar ne ko neɗɗo goto e nder ɓe celnaɗo ɓe nogas e jeeɗiɗo testama tawama ko négatif woni mboroso gase mumen ha laaɓi kepti cela mumen pati galleji mumen ɓeɗo bila noon ne tawra tigui yante bilaji hawrila wonde leydi Mauritanie tugui ko mboroso naati leydi ndi faade oɗo saaha joni dendagal windetiɓe doggol corona ɓe jettima ujunnaje nogas ne fawi temedde ɗiɗi e capanɗe jeetato e nder hen noon hen sappo e jeenayyi ujunere e temedde tati e capanɗe tato keptino cellal mumen hano hannirta ni temedde nayyi e capanɗe jeetato kawri hen ladiala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen yimɓe tato noon tumaɓe kay wonde ko kañum mbanno jangu e nder galle debbo nayejo goto ɓe jani e galle o noon ɓe mbaɗi hen guyka mabɓe ɓe kalani ɗon tan ɓe tawi ɗon sukaɓe rewɓe ɓe bonni sukaɓe rewɓe ɓe mbaɗi ɗumen violé oɗo saaha kadum noon wonno ko alkamisa ɓennuɗo o e nder legal tujinina guila nden noon faade oɗo saaha joni ko losgoji jaaji gonano police noon holliri tigui walla parquet holliri tigui wonde ɓe teɓama kamɓe tato kala noon ɓe teɓama e oɗo saaha joni ɓennama yesso parquet ha joni kabaruji men e ɗemgal pular to leydi Mauritanie ha joni parquet mon Nouakchott taw ko banggue hirnague ɓe kolliri tigui wonde gendarmerie nationale mo leydi Mauritanie ɓe teɓima ñande talata ɓennuɗo yimɓe nayo tawi kadi ko dartoɗunoɓe wadde yimɓe ko nawde yimɓe to leydi to dongre Europe tawi kadi koye fenade woni tigui ɗanne suuɗa kamɓe nayo kala noon ɓe naggama kadi ɓe naggama kamɓe nayo naggaɓe hen ɗiɗo ko Mauritanie naɓe ɗiɗo heddiɓeɓe ko hoɓɓe wona nder leydi hen jeeyam e nder mbaɗi nde ɓe mbaɗi perquisitionné galleji ɗin noon ɓe tawi hen tigui fodde kay matériel kewɗo taw on matériel ko matériel informatique e nder ɗin matériel informatique noon ɓe mbawi tawde ɗon fodde sappo e goho ordinateur kaw ɗin ordinateur uji noon woni nde ɓe kewi hutorade fewnande yimɓeɓe kay ko fati e kayitaji refusé ji taw kayitaji fenade wondude kadi eɓe pewnan ɗumen kayitaji goɗɗi document ji goɗɗi taw ko document de transport e oɗo saaha joni ɓe junni
tinni losgoji ɗi haɓe mbawi teɓade nogas e tato sagar taw kadi ko jokkodirnoɗe mabɓe ɓen noon gonno tiko heblade gam yidde yaade Europe e oɗo saaha ɓen no kala teɓama ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni e nder kene wona e nder oɗo saaha kala ko teska joni oɗo saaha kala noon Mohamed Wula Abdoul Aziz mennoɗo wonde e hoorejo leydi ndin hollirama tigui kala lebbi tati kono kala balɗe tati e nder yontere kala balɗe tati omo foti arde wadde sifande makko to direction générale de sécurité nationale mo leydi ndi to police a leydi ndi puddi yidde andindeɓe kay gam yidde andindeɓe wonde kay koye oɗo saaha kala koye nder leydi he woni caggal kay koye sous contrôle agide seeɗa woni ko kaɗaɗo yaltude e wuuro Nouakchott oɗo saaha noon kanko Mohamed Wal Abdoul Aziz oɗo saaha kala noon o suuɓi tigui ko wasde jolde e werla makko o suuɓi tigui ko yarude koyɗe e kala saaha noon wadde teskama tigui e kala saaha e nder yontere laabi tati kala nde o yahata ene teska tigui yimɓe hewɓe taw ko yiɗɓemo e yaadiɓe makko ene keewi ɗoftudemo e hollirama noon e saaha kayinde ɓen noon ɗum noon wona tigui ko hunde nde police nde yi police o yiiɗi police o noon wawi sarde e sagde caggal kay jagol makko jeyndemo yaade sakketa noto yaade toon police sari saki ɓen ɓe o wonduno kanko gonnoɗo hoorejo leydi ndi hono Mohamed Wul Abdoul Aziz o holliri hen mette makko no fewi o yi ɗum ɗo noon laamu ngu woniri ni tan ko gam yidde kay oɗo saaha kala wadde mo provoqué kanko e dendagal yaadiɓe makko kala ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar kabaruji men e ɗemgal Pulaar ha joni so nummima to leydi Mauritanie koto so nummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗɗo leydi ndi kalfinade ko fate cellal aade kañum e gollidi mom ɓe kolliri tigui ñalawma asata hande o wonde e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedde jeetati e yimɓe jeyagoma kolkisano e nder holkisa he noon capanɗe jeeɗiɗi nayo tawama e jaati ko fiɗaɓe Covid sappo e jeenayyi to ɓetama to banggue pourcentage ene holliri tigui e nder temedere kala hen 3,74% ko fiɗaɓe e nder ɓen capanɗe jeeɗiɗi e nayo noon fiɗaɓe hen nogas e jeenayo ko memodirnoɓe wonduɓe rafiyo woni ko wiyete contact suivi capanɗe nayyi e joyo heddiɓe kala ko cas communautaire woni hay goto men anda to ƴetti rafiyo e nder ɓe cellaɗo ɓe capanɗe jeegomo kolkisama tawama ko négatif woni tigui mboroso yalte mumen ha laaɓi pati galleji mumen kepti cellal mumen jeegomo ene tampi sanne ma ballite to banggue fofago ñalawma hanki o noon fayi hande woni nder waktuji nogas nayi cakkitiɗi hay neɗɗo goto ala mo rafi o yoɓi fittani mum e nder jokkude leydi Sénégal kala bila noon tugui kay ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ko windete doggol coronavirus e nder leydi Sénégal ɓe jettima capanɗe nayyi e ɗiɗi ujunere ene fayi temetere capantato e yimɓe tato e nder ɓen noon hen capanɗe nayyi ujunere temedde jeetati e sappo e jeeɗiɗi neɗɗo keptino cellal mumen hano hannirta ni ujunere temedere capanɗe joyyi e jeetati ɗum woni ko hawruɓe radio ñalawma hande o leydi Sénégal en jogui temettati e capanɗe joyyi e jeeɗiɗi neɗɗo heddiɓe juuɗe safroɓe taw ko tinaɓe wonduɓe e mboroso coronavirus ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeena ha to Thiès étudiaji tawteɓe nder université Iba Der Thiam mbiyata université IIDT mo Thiès ɓe ha joni enen jokki tigui jippade e booli wadde tigui seppoji mumen hollirde metti mumen ɓe mbaɗi seppoji mabɓe cakket noon koto lawol bitegol VCN woni voie de contournement du nord addaniɓe jippade e booli noon ko caggal kay haalande Macky Sall wanno ko fati kay université o caggal seppoji mabɓe kamtoniɗi mbanno balɗe ñande nde Macky Sall waɗino hen haalande konngoli ɗi haali noon ɗina welaniɓe no fewi ko ɗum saabi noon ɓe jalti e booli wadde seppoji mabɓe ɓe mbaddi garmi gara musɗo e police ji dadiɓe halfinaɓe ko fati nden kay kisala wuuro Thiesgo kamɓe étudiaji ɗi noon ɓe kolliri tigui wonde kay e Macky Sall e garal mum Thiès so ne tijjama artono e so jende arata nden maɓe jabɓo ɗum tawa ɓe jaɓɓorto ɗum ko wadde fulora wadde tigui misoraji boɗeji e telti boɗeji e koye mumen wadde kaalaji boɗeji hollirde metti mumen e laamu Macky Sall ɓe kolliri noon hollirama noon saabino tigui kanko Macky Sall noon hollirama tigui o tijja toon to Thiès o tijja toon ko ñande nogas jeenayyi a lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho addatamo toon noon ko wadde inauguré ko wiyete ko wiyete l'ISCEP mo Thiès ko ɗum arata wadde toon inauguré ñande nogas jeenayyi étudiant ji ɗi ɗon kolliri tigui so nden yonti ma jaɓɓomo jaɓɓoromo misoraji boɗeji e fulaji wondude celti boɗeji hollirde tigui beltaki e laamu makko haydara hollirama noon addani étudiant ji ɗi wadde seppoji oɗo saaha kala ko hollirde metti mumen e laamu ngu e wadde eɗan kadi faade laamu ngu nde jokkita bâtiment gonɗo e mahede guila 2015 e nder oɗon université biteɗo université Iba Der Thiam mo Thiès guila nde 2015 faade oɗo saaha joni golle ɗe gasani kamɓene ɓe namdi ko laamu ngu nde ɗen golle gasata ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen aljuma hanki o Ousmane Sonko lundiyanke e gana taw kadi ko gardiɗo kaɗo landa wiyete ka Pastef kanko Ousmane Sonko noon o Pastef landa wiyete ka
ka Pastef kanko Ousmane Sonko waɗi ko wiyete conférence makko de presse e nder conférence de presse noon o erima yimɓe kala yo gandu wonde kay oɗo saaha joni o tafi mouvement mouvement wiyete tigui ko Sénégal tampi noon o erima ɓesgu leydi ndi kala yoɓe jippo e booli ñande nogas tati lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ñande nogas tati lewru juin nde gonɗen du yoɓe jippo e booli e mbaadi Sénégal tampi gam yidde hollirde Macky Sall mette mabɓe o holliri noon kanko nden noon nde ɓe mbatta tigui tawa noon o tumni tigui koye ndeɗo galɗo cata walla mbiyen ndeɗo fedde tawateɓe falde Hamady Hunare innirɓe mouvement men wonde Fouta tampi hollirnoɓe metti mumen e Macky Sall ha Macky Sall wawi dartade yewtidde e mumen o holliri noon kanko Ousmane Sonko wonde kay e dendagal no Fouta waɗiri fedde waɗiri Fouta tampi ni o holliri ene foti waɗede kadi bowol tampi Sine tampi Saloum tampi Sénégal oriental tampi Casamance tampi o holliri ɗiɗo nokkuji kala pelle tampi ne foti tafede toon gam kay e mbadi Fouta tampi kanko Ousmane Sonko noon omo yetta omo jarna dendagal Foutankoɓe ha tingti noon tafɓe ndeɗo fedde Fouta tampi o holliri noon jabaragal mabɓe e cuusal mabɓe waddeɓe kay ndeɗo fedde e hollirde kadi wonde e Fouta tampi o holliri noon ɓeɗon kala ko ɓiɓɓe moƴƴuɓe saabu kay ko ɓiɓɓe Souleymane Bala e ɓesguji Almami Abdoul Kader Kane e wondude sukaɓe walla ɓesguji Alhaja Oumar Talla kanko Ousmane Sonko noon e rima Sénégal naɓe kala ñande nogas e tati lewru juin ndu gonɗen nun nde ɓe jippoto e booli hollirde mette mabɓe o haɗan ɗon tan kanko Ousmane Sonko caggal kayde Macky Sall wonno tourné muɗum e nder leydi Sénégal rettuno hen ko bugani oɗo saaha joni noon kanko Ousmane Sonko holliri kadi kanko nen ko ñande nogas e nayyi e nogas e joyyi ko baɗowo tourné makko taw ko tourné économique e nder leydi Sénégal andinde tigui wonde Macky Sall wona kañum tan wawi wadde ko wiyete tourné économique o holliri noon kanko tourné makko économique o innirta ɗum tigui ko meme Couture woni tigui jillu makko e nder leydi Sénégal ñande nogas e nayyi e nogas e joyyi lewru korse ngenɗo ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeena ha to Medina Bandia hono mbiɗo ne gardini kabaruji men ko hamni ko muusi kañum tigui waɗi to wuuro to nokku to wiyete Medina Bandia e nder commune mo Sindian ko sagata tokoso tawa kadi ko gaynako biyetenoɗo Abdou Ba noon kañum tigui wara tawa kadi ko wuyɓe arnoɓe e oto gone jolni beyi makko caggal kayde o soyni wuyɓe jolno beyi makko ɗon tigui o ƴetti moto o tariɓe ɗon ko juuti ko ɗon tigui wuyɓeɓe dartini oto mumen jippi mone mum foof ne jogui jaasi tawa koɓe sagataɓe tato wondude e chauffeur o ɓe jippi noon moni kala ne jogui jaasi ɓe jiime makko ɓe jinguimo ɓe coppimo jaasi no ƴettanno juuɗe ɗe ni omo fawa dow hoore makko ruɗɗade ɓe coppi juuɗe ɗe ha taƴi ɓe coppi juuɗe ɗe ha boni ko ɗon tigui haw natti wawde sudde juuɗe ko ɗon ɓe coppimo jaasi e dande ko kin jaasi noon ko nden soppande yooɓi fittanu makko e oɗo saaha joni noon gendarme ɓe udditi hen dosgoji wuyɓe tata ɓe kala teɓama caggal ndeɓe teɓani noon hay chauffeur dognanoɗo oto kañum e hoore mum teɓama e oɗo saaha joni kadi losgoji nana mbaɗe saabu neɗɗo joyoɓa e ɓena jiila ɗum taw komo juuɗe mum moddi e ngoɗo kaɗon guyka e ngoɗon wargo ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen accident hande o sanga 12 heures ko accident kulɓiniɗo waɗi e dow lawol taw ko lawol jawgol jaɓetengol woni autoroute à péage ko camion goto mo hinde semire moon ko kañum tigui felɓodiri e auto goto taw ko auto tigui taw compagnie mo tourisme en o hollirama noon hay sinno hay goto wasani hen fittade mum waɗi noon yimɓe hewɓe barmuɓe e nder barmuɓe kadi ne waɗi hen tampuɓe no fewi sanne ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen numima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen to leydi Mali paɗen aljuma hanki o noon teskama MINUSMA woni la faji mbulaji tawateɓe nder leydi Mali araɓe e mbari maintien de la paix woni le casque bleu en tawateɓe nder leydi Mali ɓe kolliri tigui ɓe mbaɗi cérémonie mabɓe ona cérémonie noon ko rendude hommage sehil mabɓe biyetenoɗo Saboura Mbengue noon ko policier wonno taw kadi ko policier Sénégal la jeeya e contingent moɓe mbiyata sen fou puits numéro 2 tawateɗo e tawete on noon tawate tigui ko tawetenoɗo e nder camp taw ko camp mawɗo militaire mbo laafaji mbulaji mo gawo jaltunoɗo aduna noon guila ñande 6 lewru juin tano ujunnaji ɗiɗi e nder gasi goo e nder camp o tawa kadi ko rafi peral walla mbiya tawi kadi ko mayde peral walla mbiyan ko rafi dabɓiɗo e makko ko on yooɓi fittanu makko ɓe kolliri hen sunare mabɓe mawde ne fewi noon e nder
cérémonie he hono biete hono debbo bieteɗo Batima Patricia Bubita Patricia Bougani kanyuma woni debbo kanyum woni directrice police mo ministre ma o waɗi discours makko discours jurminiɗo no fewi wadde hommage kay sehil mabɓe bietenoɗo Saboura Mbengue e nder discours en holliri tigui wonde kay ko holliri tigui wonde ko ɗo e nder leydi e nder discours he o wi tigui ko nder ɗo e nder leydi Mali ɗo e to wiyete Gawo tawa hakkude mum e leydi maɗa Sénégal hakkude mum e leydi maɗa Sénégal ko temedde kewɗe kilométre hakkude mum e leydi maɗa Sénégal kono ko ɗo Allah hoddiri e nder leydi Mali e to Gawo ko ɗo Allah hoddiri yo balɗe ma gassa e tinnare ma noon min teskima tigui tinnare ma caggal kay yerlitare maɗa e cuusal maɗa wawde jeyade kay e laafaji mbulaji e arde kay jeyede e laafaji darniɓe ko fati e meñcande la paix e nder leydi Mali ha e nder windere kala min teskima e ma kadi guila nde garɗa ɗo e nokku o ka neɗɗo jiɗɗo jaam no fewi kewɗo neɗɗagal ɗum saabi noon ka sehila yimɓe kala sunare nde ɗon mayde ɗon sunare nde mayde yimɓe foof kolliri hen sunare mumen yimɓe kala kolliri hen sunare mum noon min duwani mama ko ɗum tigui woni konngudi nde discours mo oɗon debbo tawa kadi ko kañum biyeteɗo Bettina Patricia gardiɗo police mo ministre ma discours andudemo hommage e min kamɓe kolɓe kolli noon eɓe cetti neɗɗagal makko e muñal makko e nder ministre ma kala ɓe teski hen ɗum noon ɓe kolliri sunare mabɓe kamɓe kala e ndeɗon ustare ha joni ko leydi Mali keddoɗen Abdourahmani Alassane ko kañum woni commissaire police mo premier arrondissement mo premier arrondissement mo leydi Bamako kanko e dadiɓe makko noon ɓe teeɓima bandiji ɗiɗi tampinoɓe legal ngala ɓe teeɓi noon ko biyeteɗo cemo ko Dembélé wondude e biyeteɗo Boubacar Konaté Boubacar Kanouté noon ɓeɗo ɗiɗi ko tampinoɓe yimɓeɓe ko dartornoɓe kadi e kala saaha wadde guykaji e gueɗe kamtoriɗe no fewi ɓe teeɓa noon ko caggal kay ɓe teeɓa ko sanga 2 heures jamma guila ñande tati lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas goo sanga 2 heures jamma ko nen tigui ɓe teeɓa caggal kadi ɓe jinno heftude téléphone suka debbo goto ɓe godde mum pooɗe duure ko ɗon tigui hoddiɓe e yimɓe yahanoɓe kala ñukke mabɓe jiiɗi wardeɓe gone fiideɓe gon jiiɗi junggudeɓe fiideɓe ko ɗon tigui goto e mabɓe yaltini fetela felli mbeɗen wawa dogde nde police anani fiyande nde abbe notiti hen sukaɓe legal ngal e sagataɓe kala diddiɓe ko juuti noon nde ɓe gaari haaɓe paandi joguinoɗo fetelo nde dogi tigui ha e nder legal biyetegal Hamdallahi nde ɓe gaari haaɓe paandi to juma biyeteɗo Oulouf legal nokku to wiyete Oulouf Bogour ko ɗon tigui o weddi fetelo ɓe ɓeydi tardeɓe ɗon haaɓe teeɓi ɓe piiɓe piggal musgal no fewi yimɓe jinno ko wardeɓe hollirama noon ko sinno wonano police yaye mabɓe tawnoɗo saaha joni ko ngal haala gorka haldete caggal nde police ari noon e ɓeɗon wiyeteɓe protection civile tawi tigui ɓe piyama piggal musgal no fewi ɓe gañima hen gañande musde no fewi ko ɗon tigui ɓe nawata hôpital Gabriel mo Touré hôpital mo Gabriel Touré mo Bamako ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeen ha to Sikasso ñande alkamisa 17 lewru korse gonɗen ɗo sanga 17 heures woni 5 heures kikiɗe 5 heures kiki noon luural tigui waɗino hakkude militaire goto e goto taw koye responsable association des élèves étudiants woni AEM association des élèves étudiants de Mali e nder luural he ɗon militaire o hutorima dolako o fi oɗon piggal musgal no fewi ha gañi hen waɗino noon tawtornaɓe ƴetti téléphone ngaji mumen filme ono filme noon woni natal ɓoso walla sarima no fewi e nder réseaux sociaux ji ngal rewi yirlade noon hangal yetti tigui e to laamu ngu woni tigui dariɓe chef d' état major général des armées mo leydi Mali nde yi natal ngal noon holliri hen mette mum no fewi namdima kadi nde losgoji jaaƴi mbaɗete hen o holliri ɗon e oɗo saaha joni losgoji jaaƴi udditama hen o holliri kadi wonde ɓe jokkodiri e commandement militaire tawateɓe to Sikasso ɓe dokki yamirore nde losgoji jaaƴi yo mbaɗet hen so tawama kay ko militaire o kañum tooñi yo ande kuulala koko fawate dow mum saabu ɓe kolliri gueɗe baɗi ni neɗɗo biyeteɗo homme de loi fotani wadde gueɗe baɗi ni hamtorinde ɗum noon kay losgoji jaaƴi nana mbaɗa hen ɓe kolliri noon so tawi kay militaire o tawama kañuma tooñi wonde kay koko fawate ko amre fawno ha forti koyɗe ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen mima to leydi Mali kabaruji men joram jaɓeri paɗen ko to leydi Russe guila talata ɓennuɗo ɗo loskoɓe woni enquêteur uji ɓe leydi Russe goni tigui koye losgoji men yiilade suka debbo goto ko Amérique najo gonnoɗo e leydi ndi majjunoɗo guila talata kanko Amérique najo noon o wiyete ko Catherine Serou omo yaɗa duuɓi 34 kanko noon teskama tigui o caggal kay nde o yalti appartement makko tawateɗo e nokku biteɗo Nijni 9 Gorodo ene tawete metnayi kilométre to banggue funnague Moscou lamorgo leydi ndi ko ɗon tigui o yalti appartement makko o joldi e walla oto goto taw kadi oto andaka guila nden noon ko donkunoɗo yitede loskoɓe noon kolori tigui aseeda hande o ɓe jiiti noon ko goskiki saabu wondani e wonki nde ɓe jiitima noon e losko
losgoji ɗi ɓe mbawi teɓade kay gorko tumaɗo kañum foti ittude fittade makko losgoji nana jokki ha joni koto leydi risse paɗen laamu di lana ndiwa ka taw ko lana avion civil en jolluno ka militaire uji ɓe hinde parachutiste en woni tigui diwoɓe so lana yeehi ha dow ndiwan mbaɗa paraji mumen ko kan lana tigui yani ka yani noon ko aseta hande o sara aérodrome mo sibiri hollirama tigui waɗi mayɓe nayo taw ko jolnoɓe hen ɓen parachutiste waɗi sappo e joya kadi barmuɓe hen accident o noon waɗi ko saga 10 heures subaka waktu mabɓe kamɓe ley waktu mabɓe e gan saga noon Fouta e Kumbaru ene woni 3 heures du matin GMT koye nder entraînement noon ɓe gonno e nder région biteɗo nder région biteɗo Kemorovo ko toon tigui lana ka yani ko toon tigui lana ka yani lana ka noon jeelogal mum ko L140 ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar ditten kabaruji men joɗam jaɓeri koto leydi Iran yehino sumgoji mum ñalawma juma hanki o subade hoorejo leydi e oɗo saaha joni noon teskama tigui wonde kay ɓe keeɓi leydi Iran heeɓi hoorejo leydi kesso tawa kay ko guila dès le premier tour ko nen tigui o heeɓi polgu ko biyeteɗo Hassan Rouhani ɗon gonnoɗo Hassan Rouhani gonɗo hoorejo leydi ndi oɗo saaha joni kañum tigui waɗi haalande mum wonde tigui wonde mo ɗaftodiranno kañum tigui heeɓi polgu e oɗo saaha joni mo ɗaftodiranno woni tigui keɓɗo polgu laatiɗo e ñalawma hande o hoorejo leydi Iran tawa kadi ko ɓattiɗo tawa kadi ko ɓattiɗo Khomeini ko biyeteɗo tigui o wiyete tigui kanko o wiyete ko Ibrahima Raisi noon ko kañum e oɗo saaha joni laati hoorejo leydi Iran musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal to ko miñum men sehil men Saydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah jogo mi jogo on